jam bawɗe wallata fi ibada hande ka ɓurna fuu ko goto oda veli heɓi laami moɓi bo ɗum ko wurda ɓe ngejjiti diina kan woni daraja maɓɓe woɓɓe bo nda ɓe himmani fi nasara sey njara nguyka sey kadi nyama kara ɗon kadi jooɗi sey piya bawɗi kira rawamba ɓe ton dari leeloyoɓe woɓɓe bo nda ɓe dawrani suuɗi kirle kowa sukaku hiiti fuɗowta dole o sarki samari o bo haɗowo bolle nane wallahi ɓe ngoni kalgeteɓe ɓe naade ma jahima bila su'ali ɓe jangitoye ɓe duumoto dewno halli ɓe kirrita hande kam bone nyalli wali ɓe ngulla ɓe mbo kamoy kadi faalotoɓe ɓe mboyiniroye kadin ujineje duuɓi kowa e woyra way jawman mi tuubi ɓe ɓattinoye sabaniyatul azabi nyarta ɓe ɓoole pirsita ɓalli maɓɓe ɓe ton kadi mboka nder sandiji yite e sallalluji nawɗi ɓe kaɓɓiroyte kowa fu none yangada ɓe zinoyte ɓe koynanta kena bo ɓe mayneteɓe daga yangada gabri ha sey nyande immi e dow basmirru seedake ina timmi nuɗɗinoyi kadin bone arti dumi yi'a sheyɗanu ton jala zancoyoɓe ndu ton kadi ƴona kowa fu bandirawo ko essinoma a lessani jawmirawo de'utu sirwutawo yuderɗirawo mi tammi onon kana on kinneteɓe moye peloton onon wuli hoore moɗon on ton noni jooɗi tokki giɗaɗi moɗon mi waggini on e dow goytaje moɗon on ton kadi ƴaggi way on mawnitiɓe